assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko arde salminde juurade yafnade wiide alhamdulillah. Ko ara tintinde on ko renda hade janngo e jaam wooda mo yiyani hoore muɗum ɗo wonno sikka mataw ko jaltinaɗo taw ala ko golle ɗe gaddiri noon ha wayi noon. Dental diine hewɓe e gandigal nde wonno waɗano toon ko fufuran jowodiri goni gootum ko janginte sharia ko e jewte seremɓe e kabruji pular e jangde pular e jangde alkule qur'an arab e geɗe goɗɗe forinna waɗade gotel wonande kala nannoɗo toon ene andi noon ko noon wano. Goto kala nde naati toon nde woodi ko nani ɗum toon, ɓe hen ko jewte ɗe, ɓe hen ko jangde nde to banggue sharia o, ɓe hen natirno ko kabruji ɗi, ɓe hen natirno ko jangude pular ha mbawa jangude mbawa windude, ɓe hen natirno ko jangude alkule qur'an arab mbatta yiide bindi mbatta jangude. Goto kala e ko nani ɗum toon. Joni noon ƴewmi ma won naɗo toon taw ko watte toon ko fof ko momto. Ɗum noon wadde mbimi joni mbattiren dani henne dental diina ongal no wano ni heddoro noon hatta noon ngal lawƴe ha ngal laaɓa cer, hatta ngal lawƴe ha ngal laaɓa cer. Hankadi goto kala so ari arda yidde mum jiɗɗo tan jangude ko fate sharia walla heɗade jewte seramɓe no wayanno ni, on haala inde muɗum e yettode muɗum addora temedde mum 4 nanne. ɗum heede banggue hankadi ɗum tan watte hen. Gongal ngal so eɗen nanguito ko nanguitino ko to banggue journal uji ɗi, ko nanguitino ko ene adde e dental diine he, ɗum waɗane tan keeridi muɗum waɗane tan keeridi muɗum waɗe dental mum banggue. sen nanguitima ko nanguitte ko e banggue kabruji taw ko ɗon tan lombete, tawa tampata yiiloya ɗum banggue goɗɗo, on tan garata keeɓa kabruji ma nanguiteɗi jaaha keɗoɗa kennoya mo jiɗɗa. ɗon saɗa ara ɗon ko temedde gaddata mbawa nadde hen. Gongal ngal ko wonande winoɓe ene jiɗi jangude limto e hijju to banggue pular, jiyata bindi ne ballita ha mbatta yiide bindi ha mbatta jangude, ɓenne mbaɗane galle mum banggue. Kajiɗo nadde jangude ko fate pular ara ɗon jangga pular muɗum. somo ara noon o addora temedde makko 4 o naata. Gongal ngal ko wonande winoɓe yiɗi jangude limto e hijjo to banggue qur'an arab, ɓenne kenne banggue taw ala ko watte toon tawata jangde moɗon weeɓano on. Kala hen noon to jiɗɗa jeyede ko 4 mbatta hen bindoɗa naata. Kala lewru maydu ko 400 mbaɗata hen, ene jaranma ngara naata, jarananima ala he mbawima. Sa woni hen noon lewru maayi a waɗanama ha lewru maayi a addani,
amin gandi numéro am gittuma e jaramma wonde hen yobde gona hen joɓa golleneɗa ko golle wiya ko haaju min gaccata min ngara min gollono on golle ɗe to ko golle namdiɗe jawdi en joddaki nokku goto gueɗe kewɗe koma nanguite ko nanguitirte kaɓorde ɗen kaɓorde noon so keɓaka nafata noon ko rendinte ko en lombe e kees kala ko jiɗɗen sodde e ko faati e kaɓorde taw ene ɓalli en sodire ɗum to hay goto mo wiyata ko addono kadi min ñagake hay goto e moɗon ko onon jiɗi janngude garon joɓon janggon on jiɗi heere kabaruji moɗon garon joɓon kerɗon kala ko natɗa hen adduma ko yiddema wadde ngara gadda no mbiyeɗa no mbiyeɗa gona hen a andi noon a wawa hoto natɗa wawa saabu dental ngal kala uddite yimɓe gara naata ha keewa on saaha min ganda e mabɓe hankkadi no wiya ɗum yo nattu hankkadi yo nattu jiɗɗo ara wersa windo naata ande saabu so lien weddama heewɓe garata naata a anda gonɗo hen emo wonani hen wadde ya noon kala jiɗɗo natde hen yo ar jokkodira e meɗen waɗa 00 221 77 906 14 81 waɗa yaaya waɗa li ya WhatsApp o ara haala ɗo yiɗi wonde ɗo wessa ɗon nanne ɗon ne wayno so ari e garage an ƴeew oto mo jiɗɗa jolde o jola hen joɓa noon naw o nawma anne min gaccata haajuji amin gollodira e moɗon min mbiyayi dokkumin ko amin gollo no golloɗon amin gollo ko golle wonɗo ko gollorgal wonɗo amin gollono on wadde hay somin kalana noon oɗon kanno waɗande mi to min kaalani tawde noon min donki min kaali min tampi hankkadi wiye kala jiɗɗo yentodirde e gollal ngal adda wersa naata jooɗo deeƴa joni noon ɗo ele 15 ɗo ele 15 mbimi ɗo ele 15 dental diina ngal angal lawƴe hangal laaɓa cer janngo e jaam sa yani hen hoorema mbasa sikkude ka jaltinaɗo ala ko galle o lawƴete ha laaɓa nde wonno heeɓa ene hen taw portable ɗe ko bonɗe a anda ɓe hen to keɗotako a anda wadde so lawƴama ha laaɓi cer hankkadi kala garɗo wi nannam andama o gari ko natɗo so lewru mayi o waɗani ko wino ko o itte faweɗa golle jokka ni foti erago nan ɗon ko jiɗɗo wiya ɓuranma ko nayi ɗi foof kala hen ɗo natɗa ko temedere mbatta goto ɓuranma temedere mbatta an andi poche ma e mbawkama a forsaka ya natɗe ƴeew tan jiɗɗa hen naata ko an jeeyi jawdi ma minen jeeyi tampere amen e golle amen tampere amen e golle amen minen jeeyi ko duɗal min guddita noon duɗal Pulaar duɗal Arab duɗal ɗomin nanguitto ko jiɗɗon ko kabaruji mon nangue ha laaɓa cer lombe ɗon garon keɗoɗon naftoroɗon ni foti to ko jangɗele wonon jangoɓe sariya ɓe yiɗɓe heɗade ko faate diine jaaha toon keɗoyo a noon andi ko jiɗɗa hen hankkadi sernde waɗeno annama dente nayyi dental diina 1 heero tan banggue diina o ɓolo ko holɗum sen piri gadden darsuji meɗen pawen ɗon e jewte seeranɓe fodde ko jiɗɗen wadde hen mbaɗen hen ko foti hen e men tan won ɗon garɗo foof tawa ɗon heeɗo naftoro jiɗɗo kabaruji Pulaar yaha to yiɗi Pulaar woni ɗo nanne ɗon kala nde yonti min nanno ɗon tawa ɗum ɗon gasi ɗum ɗa ko yiɗɓe janngude Pulaar ɓe tan
lombe ɗon so yonti mi jangini mi lomba ɗon yaha jam ɓeeɗa ko jangoɓe tan alkule ɓura arab tan ɓen so ngari pewnane ha fewa lombe ɗon gasi hankadi ala biyo ɗum ɗo ko ɗum an suɓani hoore ma ko jiɗɗa ko natɗa hen fof jiɗɗa nadde yoɓ fof naata wala ko cuɓiɗa ko pular tan e arab an andi cuɓiɗa ko jangde pular arab kabruy an andi hankadi an andi ko jiɗɗa are yeeyirde mbiya yeyam sukara e warga e kafe e boor e sokola ɗum ka yiɗi saga mbiya yeeyam mburu jahajuma ko sa yeeyam mburu waɗanam hen boor yeeyam mburu waɗanam hen naggam a waɗi hen naggam o yeeyam kafe e meew a waddi hen meew o anne sa wi dental din tan jinmi to mi nawanma a wi jimi ko janngude pular to mi nawanma a wi jimi ko janngude alkol arab to mi nawanma a wi ko jimi heɗade kabri pular to nawanma ay fof jimi nadde ko nandeteɗa hankadi an suɓini hoorema gadda noon ko mbiɗa ko haɗa wawi nadde gadda ha gayna tawɗa wiide nannam hami ara ala hen kadi mi ɓooyi funtirede noon ha janggo mi adda wonta e joomum ha lewru ndu maayi mi adda yiyetake hankkadi ɗo wiya kala garɗo addu nanneɗa a addani gacca ha daña gara naata ni foti gacca ha daña gara naata aɗa yiɗi en jaranma gara naata a yiɗa a wawa ndeeƴa ni foti yo Allah wallu en nande e famde ɗum nodata ko ha tan wonɓe hen ɓe janggo e jaam ɓe jiiya galle o ene lawƴa ha laaɓi ɓe cikka mataw ko yaltinaɓe fof guittete ala o ala o ittata ha laaɓa ceer lawƴe ha laaɓa ceer hankkadi noon wona galle golle on saaha so yonti min gara min golla min lomba hen je haaji amen kala garɗo tawa ɗon hutoro naftoro yo Allah wallu en ko mbaɗɗen hen numéro o noon adde haade mo hejjidde mo numéro o nani waɗe ɗo kala jiɗɗo ɗum andude janggo e jaam taw wiyata mi haalannoka taw wiyata mi hollanoka eyyi nani nani mbaɗe ni ha laaɓa haɗa wiyede laaɓano ak 00 221 77 906 14 81 on saaha mbaɗa yaya mbaɗa oɗo li jiya WhatsApp o ngara kaala indema e yettode ma kaalanami ɗo jiɗa nadde ɗo so jiɗɗa ko nadde e dental diine he ko 400 mbaɗata min nannuma jiɗɗa ko nadde dental kabruji pular 400 mbatta min nannuma jiɗɗa ko jeeyede e do jangate pular ɗo ko 400 mbatta min nannuma jiɗɗa ko jeeyede to jangate alkula ɓura arab ɗo 400 mbatta min nannuma ni foti fof jiɗɗa 400 wata ko jiɗɗa ko kalata ngara kalanami ko jiɗɗa ko on sami lombuma toon ala noon ha janggo ha nde addu tan min nannuma a ala jooɗoɗa ha keeɓa ngara kalanami min nannuma sabu min ɓooyi funtede hen ɓe hen mbiyatmin ko ha janggo gonta yiitede ɓe hen gila naati ha ñalawma hande oɗo dental diine meeɗa wadde hen hay mbuuɗu amin gandi ɓe kalana min kaali min kawri firta ɗum no waɗa hankadi yo firtu hankadi waɗe ni jiɗɗo tan ara naata yiɗa jooɗo so yoɓani itte ɗi foti yiɗɓe ɓe gollane ɓe jiɗa ɓe gacce ndeeƴa eyi on jii numéro o nan ɗon hankadi waɗirama dani so tawi ɗo ele 15 on jii dental diina ngal ɗugget
wona min ko ɗugge dow ko lawƴugol won ɗon en lawƴe ha laaɓa cer on saha noon dente ɗe puɗɗo fewnede an andi yiɗɗa fof min nanama ɗon an kadi ko yidde ma won ɗo ma yidde amen an yiɗi minen goni gollotoɓe an woni gollanteɗo minen goni golloɓe an woni gollanteɗo an no yiɗi ɗo yiɗɗa ɗo kalata mbaɗɗa ɗon a yiɗa noon min gasi min jokka haaju jam jokka haaju ma nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya Mbaye Ali 2000 francs ma ara so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria ko temedde minnotoɗa naata ha ngayna ɗen temedde gonanima hankkadi a naati a windima ɗo noon ko lewru fof so maayi kalɗo hawri ɗon joɓata wona tan natirale 15 lewru ma mbiya ha 15 ara ala an noon kalɗo ɗo natɗa hankkadi a naati so lewru maayi ka joɓon kadi hayso hande natɗa janggo ndu maayi ka joɓo lewru ɗikiɗ ni mbiyeɗa kala natɗa fof tan ko ɗo lewru kaldeɗa wona tan naati le 10 ha 10 artoya wona lewru ala ko saɗa windo noon ara bindoɗa so yawi tan ko hande ko goho lewru ndu maayi gara joɓa aɗa muñi nan ha le 5 aya addani ha le 5 somin jaltinima kadi ko minen yo Allah wallu kadi yo Allah reen kadi yo Allah mon gondin ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam